أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. والصلاة والسلام على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم لا مرد له من الله. ثم أما بعد، إخواني وأخواتي، آبائي وأمهاتي، أوجه إليكم بتحية الإسلام، أوجه إليكم أطيب التحية وأزكى السلام، قائلا لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Haray musiɓɓe julɓe wonɓe jentaade o tafsir, e wonɓe ndaarude o vidéo, e bihi denndanangal musiɓɓe en julɓe wonɓe Lagine, e wonɓe yaasi Lagine, fulɓe e ko wonaa fulɓe, sonnaaɓe e duhiiɓe, karamokooɓe an e baabiraaɓe an, mi hiwrike on hiwraandu Islaam. Mi torki Allah subhanahu wa taala yo waɗu en yimɓe ndu ɗo hiwraandu Islaam. Amin. Si tawi woni ɗum ɗon feƴƴi, haray en waɗi o ɗo tafsir Alqur'anul Karim e defte yogaaje, wano Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wano Suwaru min Hayati Sahaba, wano Al Akhdari, Naam. wano nde ɗo deftere nde Cheikh Muhammadu Nasiruddin Albani windi, wiyeteende Sifatu Salati Nabiyyi min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha. Haray en waɗi ɗe ɗo defte, musiɓɓe julɓe, hiɗen propose goɗɗe goo kadi waɗeteeɗe. Haray wonaa toowere ganndal on tigi naadi on tigi e waɗugol o tafsir. Ko yiɗugol yo diina kan saakito ka gollitirgol hadis mo alayhi azka salatu wassalamu maaki: "Ballighu anni walaw bi aya." Yottinanee lan hay si ko aya gooto, maa hay si ko hadise gooto annduɗaa. Haray ko suka mo on, ko almuudo mo on, ko golloowo mo on, woni ko waɗi o tafsir yiɗugol ka reereɗangol diina Islaamu kan. Yo diina Islaamu kan saakito, hara ko jeyaaɗo e leñol mon ngol, hara ko jeyaaɗo e diina mon kan, hara ko jeyaaɗo e leydi mon ndin, woni ko sabimbini yo diina kan jaaju. Haray ko ɗum woni ko naadi lan e ɗe golle. Hino jeyaa ko puusi on tigi naadugol e ɗe golle yoga e musiɓɓe meɗen yahuɓe jinndi e majlisiji ka janngeten ɗon, ka janneten ɗon. No jeyaa e muɗum Cheikh Mouhamadou Billo Ba, Mamun Soya. Hino jeyaa e muɗum ɓe cheikhuɓe ɓe tinoton ka vidéo ɗo jooni, Cheikh Mouhamadou Julde Diallo. Hino jeyaa e ɗum, kañum ɓe ɗo cheikhuɓe Mouhamadou Julde Diallo, ɓe ɗo ko ɓe Maamu Bañan. Bañan Labe. Donc, ɓee ɗoo ɗiɗo ɓaawo jinndugol maɓɓe, tawee yoga e majlisiji ɗi mi woni tafsirude defte yogaaje ɓurɗe jippitaade, ɓee ɗoo ɗiɗo ankuraasi en waɗugol o tafsiru, yañña mo, waɗa mo enregistrement, jinnda yaha e aduna on, tawa kala tawaaɗo e majlisi on heɓay mo, mo tawaaka e majlisi on heɓay mo. Ko sabu puusande ɓee ɗoo ɗiɗo e tawde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no maaki: "Laysa minna man la yukabbira kabirana wa yarhama saghirana." Tawi ɓee ɗoo ko jeyaaɓe e mawɓe am, ko karamokooɓe am ka diina ni, ko karamokooɓe am ka jawdi, ko patronɓe am ka jawdi, ko mawɓe am ka duuɓi. Ɓaawo ɓee ɗoo puusii lan e mum ka ɗoftagol ɓe, ɗum woni ko naadi on tigi e ɗum. E kadi, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no maaki: "Khayrun nasi khadimuhum." Ko ɓuri moƴƴude e julɓe ɓen fof ko kurkantooɗo ɓe on. Min kadi mi yiɗi kurkanagol en ɗee ɗoo defte, yiɗugol yo musiɓɓe am ɓen janngu ka nder bureau maɓɓe hara ɓe déplaçaaki. Yiɗugol yo musiɓɓe am ɓen janngu ka nder chambre maɓɓe, ka nder butiki maɓɓe, ka nder otowal maɓɓe, ka dingira maɓɓe, ka ngesa maɓɓe, ka wuro maɓɓe, ka parawol maɓɓe, ka dunkiire maɓɓe. E soferɓe voyage-ooɓe tawɓe hino e hoore laawol tun, yo ɓe janngu ka hoore circulation. Tawa ko min woni ko kurkii ɗum, ko ɗoftagol ɓee ɗoo mawɓe meɗen ɗiɗo, Alhaji Mouhamadou Billo Ba e Alhaji Mouhamadou Julde Diallo, e karamokooɓe goo tawɓe wonaa ɓee ɗoo, ko ɗoftagol ɓee ɗoo e yiɗugol yo mi wonu kurkaniiɗo on, ko ɗum woni ko puusi lan e ɗee ɗoo golle. Wallahi wonaa toowere ganndal. Si tawi woni ko toowere ganndal, wonaa sifa ɗee defte ɗoo mi waɗayno. Haray kadi karamokooɓe towɓe ganndal, darantooɓe ɗum ɓen haray hino ton. Kono ko yiɗugol ɗum ɗon, haray ko ɗum ɗo woni ko naadila e ɗee ɗoo golle. Jooni non, haray ɗee ɗoo defte ɗe mi sifanii on gasi, no heddii defte buy waɗeteeɗe. No jeyaa e muuɗum waɗeteeɗe. Minhajul Muslim no waali waɗaaka. Riyadu Salihin hino waali waɗaaka. Matinu Dinil Islami hino waali waɗaaka. Deftere nde Cheikh Nasiruddin Albani windi nden kadi fii fure. Ahkamul Janaiz bida'uha wa sunanuha. Alhamdulillah. Ñaawooje fii fureeji. Honno furee lootirte? Honno juulirte? Honno qabru asirte? Honno wattinirte? Honno o juulirte? Ko comportement honɗum comportete ka nder berɗe ton? Ɗen defte fof muɗum anndanɗaa hoore ma hino waali. Rahiqul Maktum, siira Nelaaɗo ila ka ɓe jibina, haa no ɓe mawniri, haa no ɓe nelira, haa no ɓe yottiniri nelal ngal, haa no ɓe faatori, haa no ɓe nawniri, haa no ɓe faatori. Nden hino waali. Siiratu Nabawi, hayatuhu wa siiratuhu. Ɗe juzu'uuje nayi ɗe annduɗon, ɗe yi'oton hino jannge. Ɗe ɗo fof muɗum no waali. Ko raɓɓiɗi kon, ko hella 5% woni ko waɗuɗen e gollal par rapport ko anniiɗen waɗugol kon, no heddii buy waɗaaka. Donc haray non onon musiɓɓe an julɓe wonɓe jentaade, mi torotaako on ko mi ñaama, no woodi. Mi torotaako on ko mi ɓorno. Kono non mi toroto on kala heɓuɗo feere, yo wallitoro lan masiiji arestirɗi. Mi toroto on kala heɓuɗo feere, yo wallito lan mi heɓa mari masinji gardayɗi ko arestiraa kon ɓaawo gaynaama arestireede. Haray ngal lanndal ɗo e nde torannde ɗo, mi waaway on fewtinde ɗum ɗo, onon musiɓɓe an julɓe wonɓe nder Lagine, ko wonɓe kala yaasi Lagine. Sabu no heɓa difficulté e mum. Kenen ngoo miɗo jannga 30 minutes. Kenen ngoo miɗo jannga 1 heure de temps. Wallahi kenen ngoo miɗo jannga ñallal layele, fof ko muɗum bona. Tawa ko yo mi fuɗɗito. Sabu manque de masinji arestirɗi kelɗuɗi, dolnuɗi, gaynayɗi jogagol ko arestiraa kon. Si tawiino ko mi arestiri boni fow, tawiino ɗum ɗo fow bonaano, harayno mi avanci, mi feƴƴiino ɗe defte ɗo nayi. Ɗe defte ɗe mi sitani on hedditiiɗe, harayno buy e majje kadi woni waɗaade. Kono al insanu yudabbiru, wallahu al muqaddir. Ko Allah subhanahu wa ta'ala woni hoddiroowo ibnu Adama on, kanko o eɓɓay woni. Donc kala palji ko yiwɗon nder ton, wonaa yo juhu on. Ko paykun mo on, almuudo mo on. Kala palji ko yiwɗon ton, miɗo woni fin prêt. Mi jonnay on jooni adresse ka noddoton lan, paljiton lan. Noddugol lan, faljita lan, holla lan faljere nde mi gasata ittude, maa faljita lan, mi ɓuri tijjaade dii noddugol lan weltanoo lan. Miɗo tijjii noddeede weltane. Miɗo ɓuri noddeede, miɗo tijjii noddeede faljite. Miɗo tijjii noddeede du'ane. Kono si téléphone an on soni, maa mi yi'i leeter ka email an, ko mi ɓuri tanƴinaade ko faljiteede. Miɗo woni fin prêt faljiteede, falji ko on ton kon. Sabu mi wi'i on wonaa toowere ganndal woni ko naadi lan e mum. Haray noon miɗo reconnaître palji yogaaji hino nder ton, hino jeyaa e muɗum. Ko e hella ndunngu waɗirɗen tafsirji buy e majji. Ndiyan ɗan kenen ngoo saaƴay ka hoore toolji. Donc, fewndo ka ɗan tiiɗi ɗon mi habboto. Kono kenen ngoo, ɓaawo ka ɗan tiiɗaa ɗon moƴƴa. Ɓaa kenen ngoo on anndi ndiyan ɗan no ara 24 heures sur 24 tawa heltaali. Si mi wi'i mi habboto ɗum ɗon fof mi soomay buy. Donc, miɗo kontina kenen ngoo e ley ndiyan ɗan tawa ɗan tiiɗaa kono taa no zuude ka nder enregistrement. Miɗo anndi nden faljere no ton. Faljere kadi hino ton, honɗum wonata nden? Kenen ngoo hiɗon nana boobohoy no maƴa. Kenen ngoo hiɗon nana boobohoy no wulla. Ɗum kadi miɗo anndi nden faljere kadi no ton, wonaa e faandu nde an. Ko waɗi ɗum? Min e ɓeynguure nden ko e chambre gooto mi woni. Ko bee mi waɗana on nasiha, wonaa ɗuuɗe haala, kono ko bee mi laaɓana on. Ka mi woni ɗon e chambre gooto, wallahi al azim, annduɗon on annda, mi jooɗoto kenen haa e 0 heure, kenen mi jooɗoto haa e 1 heure fii yo ɓe ɗaano, mi soka suudu ndun, mi jooɗoo ka nder terrasse, salon kadi alaa. Mi jooɗoo ka terrasse, mi waɗa enregistrement an on ɗon. Parce que ko bee deƴƴa ho. Hein? Jooni non e nder ɗum, boobohun hino maƴa e nder ɗum. Ɗoo yo mi gaynu kalude, tawa hito makko ngol lannii yollitaade nder ɗum. Si mi wi'ii mi ittay ɗum ɗon, taway ko mi jooɗii kon e nder jemma on fof muɗum bonay. Donc haray on muskila ɗon, miɗo anndi no nder ton. Kenen ngoo kadi hino yaha ton ŋoŋure nden pooɗa. Waawa si yewtere nden jillondira e seeɗa. Ɗum ɗon fof muɗum ko yo on yaafo. Donc ɗum kadi ko waɗata ɗum, ko leer nde jamaa on ɗaanii nden, ko on leer ɗon min Abdullahi Kaala kañum mi immoto. Donc Haray miɗo reconnaître ɗi palji ɗo tati no ton. Amma kala palji ko yi'oyɗon ka tafsiruuji, maa ka qissaaji, maa ka janngugol ƴi'e ɗen, maa ka riwaayaaji, hadiiseeji. Kala palji ko yi'oyɗon ton, noddee lan, faljitee lan. Yandi hara on accaali faljere kala nde mi falji ton saakitoo. Ko mi torii on, ko du'a. Ko mi torii on, ko ballal ko Ibnu Aadama waawata wallude ɗimmo mum kon. Ko mi torii on, ko etagol henndoo ɗii tafsirji jentooɗi. Miɗo yaani, mo waawi traduire ɗi watta ɗi e français. Woodi e musiɓɓe men wonɓe France, nodduɓe lanndi. Mo waawi traduire ka haala e français, watta ka e arabe, watta ka e balanta, watta ka e pepeli, watta ka e haala denndanangal haalaaji ɗin. Miɗo yaani wota on tigi diiso lan. Noone woo kadi, no goɗɗo heɓi feere no yaññira, waɗugol carte mémoire, waɗugol cassette radio, waɗugol CD, waɗugol kala façon enregistrement saakitaynde nde mi anndi e nde mi anndaa, ta goɗɗo diiso lan yo o waɗu. Mi waɗiraali gollal ngal fii ko mi njulora. Mi waɗiraali gollal ngal fii monopole. Ɓee puusuɓe lan ɗiɗo, Alhaji Mouhamadou Billo Ba, Alhaji Mouhamadou Julde Diallo, ɓee puusuɓe lan yo mi waɗu ɗum, ɓe puusiraali fii yo ɓe monopole. Donc, haray noone kala no goɗɗo waawiri yaññude haa ta ɓee ka fulawa nder heɓay, ɓee ka saare ka nder birooji heɓay, gouvernement on henndot, haray miɗo encourage on tigi. Si tawi woni ɗum ɗon feƴƴi, miɗo du'anoo musiɓɓe an julɓe, ɓe mi hawti diina, ɓe mi hawti leñol, wonɓe Angola, wonɓe Amérique, wonɓe Europe, wonɓe Afrique de l'Ouest ɗo, wonɓe nder Lagine ɗo. Miɗo torii gooto kala e ɓee musiɓɓe an yaltuɓe e wonɓe nder Lagine ɗo, yo Allah firtan ɓe arsike maɓɓe o. Yo Allah korɓe jawle ɗuuɗuɗe, laaɓuɗe, dagiiɗe. Ka ɓe woni ton, bande e laamu e jinna ko woni ton kon, yo Allah dandu ɓe masiibo ɗiɗo tati kala. Yo Allah okkorɓe moƴƴere ɗiɗo tati kala. Allah ɓe hewtutugol maɓɓe Lagine ɗo, yo taw hara ko ɓe riisuɓe, ko ɓe alɗuɓe. Wonɓe Lagine ɗo, wonaa ɓe jippireede, wonɓe sonjaade. Mi du'anike ɓe, yo Allah subhanahu wa taala on ɓeydan kañum denndanangal musiɓɓe am ɓen jogagol ko wi'etee kon moyen e jogagol ganndal. Yo Allah ɓeydu en waɗude yimɓe jogondirɓe. Yo Allah ɓeydu en waɗude yimɓe yiɗindirɓe. Haray si tawi woni ɗum ɗon feƴƴi, mi jonnay on non jooni adresse on. Amma innde an nden ko Abdullahi Kaala Jallo, bun Alfa Muhammadu Wuri Kaala Jallo. Ko leydi Lagine ka meɗen ɗo woni ko mi jeya. Ko ɗo woni ko mi jibina. Préfecture Mamou, sous-préfecture Niagara, district Laabiko, village on ko Kaala. Muqiimu an, ka mi ñiiɓi ɗo fewndo ɗo, bi maana résidence an on, ko Conakry ka capitale meɗen ɗo, Cimenterie, e quartier wi'eteeɗo Baylo Baya Centre. Haray ko ɗo woni ko mi ñiiɓi fewndo ɗo. Numéro téléphone ji miɗo jogii nayi, ka gasotol lan noddude, fii faljutugol lan, fii wurtangol lan, fii du'anagol lan, fii weltanagol lan. Numéro téléphone ji ɗin ko ɗi nayi, ko ɗi nanduɗi, haray on ƴettay ɗon. Orange, 68 60 53 09. Celcom, 67 60 53 09. Intercell, 63 60 53 09. Sotelgi, 60 60 53 09. Ɗo mari email ka Facebook, on waɗa e elhadjiabdoulaye.kala@yahoo.fr. Haray e nder ɗi adresse ji ɗo jowi kala, kala ka nodduɗon lan 24 heures sur 24 miɗo woni prêt. Kala kadi ka woniri e nder leyɗeele Lagine, e nder leyɗeele yaasi extérieur de Lagine, Europe, Amérique, Afrique, no wonɗo prêt noddugol lan yo mi yahu men wallindira fii darsu ka o woni ton. Wonɗo ka fulawa nder. Wonɗo prêt noddugol lan mi yahu men wallindira fii darsu, darsuji ɗi mi waawi jannude ɗi, maa waɗugol bayaana embere ko mi waawi ko. Yo on tigi noddu 24 heures sur 24 ko mi prêt yahugol, mi jokkaa ngeyngu, mi jokkaa remugol, mi jokkaa métier. Golle an ɗen ko yottingol bere kun kun Allah subhanahu wa ta'ala faaminimmi ɗo. Ko jannugol kun ɗo, e waɗirgol kun ɗo bayaana, distribuyana kun ɗo tagoore nden. Haray ko ɗum ɗon woni golle an ɗen. Haray musiɓɓe julɓe, kala nodduɗo lan, yo mi yahu ton mi waɗana mo darsu, maa yo mi yahu mi waɗana ɓe bayaana, haray ko mi fempere si on tigi noddii lan, ko mi fempere nootagol on tigi, inchallah. Haray ko ɗi konnguɗi ɗo mi yiɗi on ardinande. Wallitee lan mi heɓa matériel. Jannguɗo on, e jentiiɗo on, e walluɗo matériel heɓi on, ɓe fof maɓɓe hiɓe fota ka baraaji. Naam. Ko aldaa e ɗuytagol baraaji gooto e maɓɓe. Naam. Donc, haray ko ɗi yewtereeji ɗo mi yiɗi on ardinande. Kala palji ko yiwɗon ka muqaddima, kala palji ko yiwɗon ka tafsirji, haray on yaafoto lillahi wa fillahi, wa ma iradati illa al islah, wa ma tawfiqi illa billah. Wallahi, hawrindingal an ngal wonaali so wonaa fii moƴƴingol. Kala bonnere nde yiwɗon ton, faamee ko immorde an min Abdullahi Kala e Iblis. Allah e Nelaaɗo makko on ko ɓe woɗɗitiiɓe e dandiniiɓe. Karamokooɓe Lagine ko ɓe woɗɗitiiɓe, ko ɓe dandiniiɓe. Kala moƴƴere ko yiwɗon nder ton, weltanee Allah subhanahu wa ta'ala. Jarnon, weltanoɗon Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kanko yottinɗo diina kan e meɗen. Jarnanon lan karamokooɓe Lagine, wallitiiɓe lan haa mi foti ni. Jarnanon lan ɓee ɗoo ɗiɗo, Alhaji Muhammadu Billo Ba, Alhaji Muhammadu Julde Jallo, ɓe yi'oton ka image ɗoo, jarnanon mi ɓen, sabu ko kamɓe puusi haa ɗum ɗoo waɗi. Min miɗo anndutunoo jooɗagol tun waɗa tafsir on ka juulirɗe. Jannugol ɗee defte ɗe yi'uɗon firaama ɗoo, miɗo jokkunoo waɗugol ɗee ɗoo ka juulirɗe. Kono amma saakitagol haa tawa ɓirooɓe ɓen heɓay, remooɓe ɓen heɓay, onon ka yaasi ton on heɓay, ko ɓee ɗon ko sabimbini ɗum. Haray jarnon ɓee ɗoo, haray ko ɗi yewtereeji ɗoo mi yiɗunoo ardingol. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، واستغفروه إن الله هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka on jaaraama, mi weltike, yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude, o waɗna on njoɓdi aljanna. Allah. Vraiment, mi weltanike on moƴƴa. Allah. Haray no woodi question ji seeɗa ko mi faalete on posande, so tawi wonata hella. Ma fi muskila, hiɗon waawi lanndaade. Naam, haray no jeyaa ɗin ko honɗum e ellaaji e lorraaji wonɗon e heɓude hara na ɗi fiji ɗin ɗa so tawi no woodi? Bon, satteendeeji ko mon heɓude ton kon, fayda ko ɗiɗi mi sifanii on ɗoo. Alhamdulillah. Arestirgol, arrestiment buy bona nder ton. Alhamdulillah. Kaa ko bee mi fuɗɗitoo sabu manque de matériel ji kelɗuɗi. Naam. E ko tawi ko nokkuure weddiinde alaa. Naam. Ko bee mi jooɗoo haa fow ɗaanoo si mi fuɗɗoo, sabu si miɗo marnoo nokkuure weddiinde ka mi jooɗoo mi waɗa ɗum, e nder 24 heures kala fayda miɗo waawnoo wiide mi lannayno deftere. Naam. Maa si mi lannataa deftere e nder 24 heures, une semaine kala mi lannayno deftere. Naam. Donc ɗum ko heña heña ɓaa ɗe mi anndi ɗen ɗuuɗa, haray ɗe mi anndi ɗen on waawiino ɗe henndaade. Ko ɗii ɗoo satteendeeji ɗiɗi woni ko mi jogii nder. On jaaraama. Haray ko ɗum ɗoo woni nder. On jaaraama. Vraiment on jaaraama, barka, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amin ya hayyu. Haray vraiment kala ka ɗum ɗo hewtoyi, yo Allah newnan ɓen tigi ɓe courage, ɓe wakkiloo, ɓe jentoo, ɓe heɓa nafoore nden. Inchallah. Haray ko woni menen kadi men sabimbiniri ɗum ɗo. Naam. Toujours ko fii ɓay haray aduna on hannde hewti aduna technologie. Naam. Ko honno on tigi waawata, honno heɓirde technologie on ka nder téléphone makko, hara ko technologie diina. Naam. Ko ɗum ɗon woni ko sabimbinmen menen kadi puusugol ɗum ɗo. Naam. Menen kadi meɗen weltanii on moƴƴa. Inchallah. E tawde kadi o yii yer ko ko feƴƴi ɗo kon, o yii no yimɓe weltorani on France, o yii no yimɓe weltorani on États-Unis, o yii no yimɓe weltorani on Libéria. Wallahi. Haray vraiment kala kadi jentiiɗo haray ɗen torii mo yo waawu noddude o jarna on, o weltanoo on. Inchallah. Si haray ɗe golle ɗo ko golle ɗe tawata haray ko njoddi ka Allah ɗaɓɓuɗon. Naam. Haray vraiment honno ko mi lanndotoo nder ton kon on maaki, awa, on maaki adresse ji ɗi, naam, on maaki honno place ka wonɗon ɗon. Naam. Hara ɗo jooni ko ɓeydanto yimɓe ɓen ko en cas mo jentike, naam, haray ko e junngo hombo o waawata heɓirde ɗum ɗo, hara no woni très facile. Tayyib, on jaaraama. Naam. Ngal lanndal ɗon kadi, e ɓe aaden ɗimmo ɓe mi holli on ka muqaddima an, naam, ɓe encourage-uɓe lan ɗiɗo. Naam. Yo mi naatu e ɗee golle. Naam. Goɗɗo e maɓɓe maaketeeɗo Alhaji Muhammadu Julde Baaña Jallo. Naam. On himo udditi place marché Madina, ka route Niger, ka centre Madame Bari. Naam. Si on tigi ƴawi premier dalle, hein? O yahay boutique numéro 9. Golle makko ko installugol piiji tun e nder téléphone. Naam. Haray oo ɗoo hino jeyaa e wonɓe yaññude ɓen piiji ɗin. Haray kala faalaaɗo hendagol ɗum ɗoo, so o noddii lan ka numéro téléphone, o hendii lawo, o hendaaki lawo, yo eto o yiida e ɓee ɗoo. Ɓen kadi hino mari numéro téléphone ka